Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe nder Jaygol Plaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu. Ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Wato hande min gaddani en dede application je connection gratuit. Ɗuɗɓe nder moɗon ko nder ɗo ƴamtami dede lawol ngol mi tokkata mi heɓa mi connecta connection gratuit e ko nandi be majum, ko ɓe koytina yarugo connection e ko nandi be majum ni. Ɗuɗɓe nder moɗon ƴamimi mi mari haje connection gratuit, mi nasta YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, lawol ngol mi heɓata connection gratuit, connection mere. To hande min gaddani en application fere a wawan a connecta mere, a nasta YouTube mere, Facebook e WhatsApp e ko nandi be majum, wala ko yaluma sai to a sodi connection. Mi tammi application mai do dum fortane ɗuɗɓe nder moɗon. Wato ɗum application wanga hanuno min gaɗa man min biya sai to himɓe joɓi inde min gerwana ɗum dede application man ma bo kodeji man ɗo. Amma min gaddani application mai ɗo mere moe fu nasta lara naftira be majum dede to fondama ɗum waɗani ɗum. Ngam mai ɗo min ɗo toro on useni min mari haje on gatana video mai ɗo hakkilo diga arande ha yogo ragare, a lara video mai ɗo be hakkilo banta ko nde mbiyoton to min ɗo gaɗa video min ɗon jawa. Dalila majum mi yiɗi mi waɗa video mai be hakkilo, min ma hande kam mi yawata mi tindina on dalla dalla dede no pamirton. Heɓa to a waɗi ta loro a wi a ƴamtoto min mi waɗi ɗum waɗai no ɗum warete kaza kaza, a lara video mai boɗɗum. To a lari video mai ɗo a yi a laringol arande ɗo a famai a waɗi ɗum waɗaki loru lartangol, to a lartake ngol a famai loru lartangol bande tati a famai dede no ɗum warate. Sai to ɗum waɗaka a heftai nden a wara a ƴama min. Arande man ɗo ni na dede application mai dede ko arani hala connection gratuit mai ɗo ɗum application ɗo naftirten inde magel Anonitune. Woɓɓe nder meɗen ɗo andi application mai ɗo, woɓɓe fere bo andangel. Dalila majum arande mai to a ummake a nastan Play Store a yaha télécharge application mai banta wonɓe nder groupe jamin je WhatsApp mi tammi yerɓango ɓe base man ɗo na hamɓe sai to ɓe jari bonne ɓe jahi ɓe télécharge ngel ɓe mbawa ɓe installa ngel gal groupe je WhatsApp tan. Amma an mo wona nder groupe amin je WhatsApp to a wari a nastan nder Play Store. Nda Play Store ɗo mi tammi mo fu andi Play Store. Ɓawo to nasti Play Store a wari babal windugo ɗo nda inde man déjà ɗo mi tammi on dari nda inde mai ɗo Anonitune. Mi winda inde mai ɗon bo mi windani on seragal jungo moɗon nanoɗon on giyan inde man ɗon windi Anonitune exactement banta dari ɗon windi ɗon ni mi tammi on paami dede no ɗum windirte. Sai on binda nde, ɓawo to on bindi sai on gaɗa recherche. Ɓawo to on gaɗi recherche ma ɗum waddanai on nda dede application mai mi tammi on dari ha mi wawan mi mema dow magel banni heɓa ngel mauna boɗɗum heɓa ngi on. Mi tammi on dari kungel o mai no ngel wa'i on dari nda inde man ɗo bo Anonitune. A tabbitin a télécharge application ɗo, a lari mi télécharge ngel. Ɓawo to a télécharge a timmini to yiɗi a waɗan ouvre gal ɗo, to a yiɗi bo a wurtoto dede nder application ji maɗa. Men woɓɓe fere mbiya a wi a yawata déjà daɓɓum ɗo ha a yawa. Ngam mai mi yiɗa dede video mai ɗo ngol juta ha wani, amma ngol jutai seɗɗa kam mi yiɗi on batana ngol hakkilo boɗɗum diga arande ha yogo ragare heɓa to on dari ngol ni na sai to on ƴamtake sam. Amma yedde ko continue en tindinore mai miɗo toro ɗon to a abonai dede ha chaine amin Jaygol Plaku je TV YouTube, habdu laru seragal jungo maɗa nyamo ɗon a habda abona a yiyan bindi ɓe windi abonné ma bo subscribe nonnon ta ejjita waɗugo like video man ɗo a waɗa like seragal jungo maɗa nano yiyan kolel a waɗa like heɓa hoɗɗo on hollatami dede video mai ngol fottanima. Ta ejjita partage go lien man bo a partage na bandiraɓe sakko ma video ɗo ɗum video tilimgol dede ko larani connection mere. Ta wi ande heɓi connection mere fere maɗa naftirta be majum, hani a sankita ɗum dede a yerɓana bandiraɓe maɗa heɓa hamɓe bo ɓe naftoro be majum ɓe bottoro be majum. Yawwa to jotta en gaɗi ɗum application mai ɗo a télécharge ngel a timmini nane ma ɗo a tawa no ɓe hollete installé ma bo télécharge a andi dede no a télécharge ta application a timmina. Ɓawo to a timmini a sai a waɗa ouvre ɗo, to a yiɗi bo a wurtoto nastira ngel to nder application ji maɗa en mbawai wurtago jotta en jaha en ɗaɓɓita ngel to ngel nda sai en ɗaɓɓita application mai ɗo nder application ji meɗen ɗo. Mi tammi on dari nda application mai rangel, mi tammi on dari no ngel wa'i boɗɗum sai on gara on mema dow magel banni. Ɓawo to a memi dow magel sai a rena ngel waddanoyma jotta en dena a yinno ngel waddani ngel wawa ngel waddama publicité. To ngel waddanima publicité ɗo sai a itta publicité man, ngam yake fere ɓe gadda publicité ngam yi ɗum application ɗum mere kam dole ɓe gadda publicité de application ji ɗi ɗum yoɓata on woni ɓe gaddantama publicité. To a waɗi ngel waddanima banni ɗo sai a wara nda ɗo mi tammi on ɗon dara boɗɗum, a lara boɗɗum dede hami waɗani didol en verte ɗo, kala ha on gi didol en verte fu dede ɗon memoton dede hami tindino ɗo on lari ha ɓe windi start time. Mi tammi a lari ɗum boɗɗum sai a wara a mema dow majum banni. Ɓawo to a wari a memi dow majum banni ɗum waddonote banni, to ɗum waddonima ɗo sai a wara activa ngel ɗo, to mi tammi a lari nangel ngel désactivé sai a activa ngel. Mi tammi on dara boɗɗum hami tindinta on. Yawwa sai a wara activa ngel ni, a lari mi activi ngel woni on jotta to sai a wara ha alama toɓɓum ngum, a lari toɓɓum ngum nda ɗo ɗum woni dow TCP ɗum woni sai a wara a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum ɗum waddanima sai a wartira ɗum dow HTTP ha deuxième je chaka ɗo HTTP a wartirta ɗum. Mi tammi on ɗon pama boɗɗum a mema dow majum banni. Ɓawo a memi dow majum a lari ɗum warti HTTP sai a wara nda ɗo ha ɓe windi 80 ɗo sai a mema dow majum sai a itta dede 80 ma on dari mi itti ɗum sai a winda 443. Mi tammi on dari banta mi windi 443. Ɓawo to a windi banni sai a lorto a dirto les sai a acca ngel deuxième kungel ɗo wala ko yaluma be magel sai a wara ndaha ngel a lari ngel sai a wara a koca ɗum, a lari ngel ɗo désactivé sai a wara a activa ngel. Mi tammi on dari boɗɗum ngel mi tindinta on to a activi ngel banni ɗum waddanima sai a wara a mema dow ngol dow didol ngol. Mi tammi a lari dow ngol didol
on don dara boddum mi tammi ai sai a wara mema dow majum banni. Bawo to a memi dow majum banni dum waddanima a wara nda bindi di ha chatol gol arandewol ha laare be windi me.facebook.com a laari no be windi sai tabbitina a wari a memi dow majum a fasi bindi di mai di min bindi di fu do mi on gata dum hakkilo boddum on giya dede bindi di mi windata ha mi wada dede hebata video mai gol juta min mi ko pakeno bindi mai mi wada mi takkadi tan banni a laari bindi mai a laari no windi mi tammi on don dara boddum bindi mai no windi www.musictime.africa/ mi tammi on dari exactement banta windi do dum do mi lori mi windani on sera don ma heba on taskito boddum a winda exactement banta ni no min bindiri ngam ko tobbel gotel accuda dum wadantama dede no marra haje www tati sai wada .musictime.africa mi tammi on dari banta non mi windiri on tabbitina on bindi banni ngam bana mi on to a wofi ko gotel accuda dum wadantama dede no marra haje bawo to a windi dum a timmini sai a wara a mema ha dow habe windi connecting do mi tammi a laari habe windi connecting sai a wara a mema dow majum bawo to a memi dow majum dum waddante kujeji fere sai a wara ha deuxième do habe windi get mi tammi a laari habe windi get do sai a wara a mema dow majum bawo to a memi dow majum ayi dum warti banni sai a wara nda ha do ha a tawi dum woni normal a tawi dum woni normal ma sai a acca dum dow normal mai to a tawa dum dow normal ma sai a sanja a wara nasta laari nda kujeji fere amma sai a warta dum dow normal mai sakko ma dow normal mai on a tawata dum a acca dum dow normal to do to a ummake sai a wara nda do nda kujeji je a warta activita nda koy accu am wadani alama aladi kujeji mi wadi do alama koy do ko tatu hanko ta a warata sai a kocca ko je online hotspot e ko nandi be majum ha mi kocca kon on dara banni ngel be ngel mi tammi on dari kankon taton do hankon tan a koccata ta a kocca wongel dede ngel min tindinayi mi tammi on dari nda do on a koccata to a kocci ko a timmini ta a kocca je min tindinayi ngam to a wadi a wofi ko gotel a wofi dum wadantama dede ko marta haje hala connection mere en tindinta mi tammi on pamaniyam to a wari a kocci ko na timmini sai a wara nda do ni sai a wara mema dow majum on dari ha mi memani mi holli en alama do sai a mema dow majum banni bawo to a memi dow majum banni dum waddonete do sai a wara mema dow do mi tammi on dari ha mi holli on a memata sai a wara mema dow majum banni bawo to a memi dow majum banni a laari no dum waddonema sai a reena dum sedda yawa sai to bindi do di majjiti a laari di majjiti sai a wara a mema dow do ha be windi save do a mema dow majum banni bawo to a memi dow majum banni dum hollima dum wadi save sai a wara ha ngol les ha les do ha be windi save file ma mi tammi on dari kuje do mabba dum sedda a laari boddum mi tammi ha be windi save do sai a wara a mema dow majum banni to jotta to a memi dow majum banni do a timmini wadugo kuje do configurugo hunde do man do jotta kam lutti addi maro dum tan to connection mada mabbinoma sai a mabbita connection mada to connection mada mabbi bo banni to connection mada e mabbi sai a mabbita dum to mabbitaki no bo sai a wara dow habe windi connect do sai a wara a mema dow connect do yawa to jotta kadin sai on gada munyal bo on jafo mi jiti mi tindinayi on diga arande kuje do ma do dum je MTN den bo MTN bo je Cameroon fay ma sai on gada munyal diga arande mi jiti mi précisai mi martinayi on dum dede connection je min tindini en hande do dede application do dum dede wonbe Cameroon on bawata naftirgo be majum bana min gondo ko min gondo Senegal ay mi wonai Cameroon min wawata mi naftira be majum do kam mi wadi ha mi tindina on dede dudbe der modo don jamami dede ko larani hala connection mere mai do dudbe mi martin on bana onon wonbe Cameroon on jamami banta wonbe Chad wonbe kuje do non wonbe Benin e Nigeria ko nandi be majum on non jamami dede connection ni gratuit mi do martin on na page mai mi woni hedde ko ami mi wadana on dede mi wadana on ko larani connection gratuit ko ami wadum hunde on sande amman do man do min wadi dum mi fondi mi yerbani goddo o wadi dum dum do wada dalila majum wadi mi waddani on ton tokki banta lawol ngol mi tokki mi tindi non do dum wadoto sai on gada munyal mi jiti diga arande mi matinayi connection mai dum dede wonbe Cameroon bo dum je MTN on tammi dede ban ha bawo wodbe mi yerbano je waran naftire be majum fu amma do dum je MTN to jotta to a yummake sai a wara a mema do habe windi connecting do sai onon dede wonbe dede peji dena dinadum Cameroon isi wonbe Benin wonbe Chad dudbe do ke to en dede ha Chad Centrafrique ko nandi be majum on bawa matin gomin on biya min onon boton mari haje dede je peji modon onon ma min bawa wadan gon recherche to dum do wodi min gaddana on dede video ji man do to on mari haje majum ni on bindana min ha commentary les video lon matina min on do mari dede haje je peji modon kala ha peji gonda fu awan matin gomin da peji mada dum gonda e den da laay dum naftirton diga bana wonbe Chad on bawa wi gomin to dum Tigo to dum Airtel ko nandi be majum wonbe Nigeria to dum non to dum MTN to dum Glo non wonbe an kam ni kala on goni fon bawa matin gomin dede da hangono dandi simji naftirton minon bo min gada recherche min labbita non dede to dum wodi dede ko larani hala connection gratuit mai on ma min tammi waddango on je modon on bindana min les babal commentaire on matina min da hangondon pays kaza e nda bo dede laay dum naftirton yawa en non der video mede mi tammi on gejjirayi de hangonnoden ko larani hala connect bawo en timmini wadugo configuration to wari jotta sai a wara mema do habe windi connect do a laari to a wari sai a mema do majum banni
ɓawo to a memi dow majum ɗum waddode ni sai a wara mema dow ok mi tammi on dara ok man ɗo ɓawo to a memi dow ok jotta ɗum wawan ɗum waddonima publicité banta giɗen ɗo sai a itta publicité ɗo banni a waɗa retour sai ragal jungo maɗa nyama tokkira application man ɗo be hakkilo bana mi won application mai ɗo mari publicité ji fere fere ngam na ɗum je cede sai tokkira ɗum be hakkilo jotta a laari déjà raɗɗum ɗum connectake raɗɗum ɗum fuɗɗi limugo a laari ɗo raɗɗum to a yi ɗum fuɗɗi limugo banni ɗo ni ɗum connectake to a laari no ɗo mai hami wanno connecting ɗum holli am disconnecting to ɗum hollima disconnecting ni to tabbutundu ɗum connectake a tabbitina ɗum connectake to ha yi ɗum hollima disconnecting ɗo to jotta ɗum activake jotta ɗum fuɗɗi huwugo banta an naftira ɗo be MTN Cameroon a wawan nastugo a yaha nasta to ɗum kuje ɗo YouTube marɗa haje nastugo a yahan a nasta mere to ɗum WhatsApp to ɗum Facebook e Instagram e ko nandi be majum fu a wawan jaha nasta connecta ɗum dara mere ko marɗa haje fu mi tammi on pamaniyam to ɗum dede application ɗum hanuno min biya marɗo haje majum fu sai to yiɓi min gerɓana on ɗum ɗuɗɓe nder moɗon pat ɓiɗo jama min dede ko larani connexion gratuit mai ɗo ɓe mbi min ko be cede ɓe mbawa ɓe joɓande min gerɓana on ɗum minon bo Jaingol Plaku TV min giɗa dede min gerɓana goɗɗo hunde nde min cakata minon ma min ngala haqiqa dow mare min jaɓa cede maɗa min gerɓanma a ya dede a naftira be majum a tawa ɗum waɗanayima a wi'a min jaɓi cede maɗa min zambake ma dalila majum kanjum min giɗi to min gaɗan hunde ɗo sai to min tabbitini hunde ɗo e nde waɗana e tabbas e nde waɗa nden min gerɓanma nde ko da min jaɓa cede maɗa ma min tabbitina e nde waɗa nden min gerɓanma nde heɓata a wara a wonna wakkati maɗa a lara video amin a yaɗa tawa ɗum waɗayi ngam mai ɗo kala mo tokki dede lawol ngol min tindini fu a waɗi banta ayini ni no min tindiniri fu to ni ha a waɗi ɗum waɗantuma dede no marɗa haje mi tammi on pamaniyam nonnon maraɓe haje ma totirgo be amin on mbawai matugo mi dow numéro ji amin ɗiɗi WhatsApp nda numéro han ɗon min Adamou Haruna plus 221 70 6 96 61 64 ɗo ɗum numéro ha min bolane ɗon Adamou Haruna on mbawai matugo dede kuliɗirawo ammo mi hudata kugal mai bo Saleh Hassan e numéro mako plus 221 77 226 72 ta on gejjita waɗugo arande mai banta mi matinta on plus 221 ɗum numéro ji ɗi WhatsApp nden bo ɗum numéro ji ɗi Sénégal ɗuɓɓe nder moɗon yake fere ɗo ponda ewnugo min appel direct dede wonɓe ko Cameroun ko Tchad e ko nandi be majum to ewni min appel direct ɗo ɗum wawan yarango on connexion e ko nandi be majum nonnon ɓe gona nder groupe jamin je WhatsApp to on maran haje nastugo nder groupe jamin je WhatsApp on mbawa matugo min do numéro ji man ɗo min gecca on sharri dede ko goɗɗo hokkata min gata on nder groupe jamin je WhatsApp yugo dede ha YouTube ɗo min ngala keɓa waddugo video ji dede non no giɗɗon yake fere min on paɓɓa min gaddayi dede video ji je WhatsApp je YouTube min mari haje wigo on nandi hawrugo video YouTube ɗo ɗum hunde on sande seɗɗa ngam mai ɗo on jarama bandiraɓe kala ha gonnon fu mi yetti on miɗo hokka on muñal dede yugo diga arande mi yejjiti mi matinayi ɗum dede connexion mai ɗum je Cameroun bo hutiniroɓe be MTN mi tammi tininore mi timmindini ɗo ni daruɗo video ɗo fu famai dede no ɗum warete bana mi wi on to a lari nde go'o arande a famayi lolu larta video mai ɗo to a lartake a famayi a loro a larto nde tati kay to ɗum sargima ma a wawan naftirgo dede video ngol min gerɓuno Kenya na ko hesi Kenya banni min tammi min gerɓi video mai a wawa a naftira be application ji ɗiɗi ha wakkatire hore a wawan aɗon naftira be YouTube a nasta application ngel mai ɗo to a télécharge ngel a wara aɗo lara seɗɗa dede ko min tindinta aɗo waɗa ha gaɗa ɗum to Allah muyi on dede naftirai connexion mere on botorto be majum ngam mai ta on gejjitayam min bo ngam mai on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna mo Jaingol Plaku TV.